ha kay saɗa haala gonga anda daguiɗo haalde ganda karmuɗo haalde ganda gañaɗo haalde neɗɗo yiiɗi warde neɗɗo ala silama o wi lo am silama aɗa jogui silama mbiyami ala silama a haalani gonga kono ko baraji mbinɗanteɗa joni sa hokkimo silama ka o waɗi onon mbardete o gonga ne harimi haalde diwani riddi neɗɗo ne wonde sac mum sukara naata e gelde ma diwani rewi hen wima hoto neɗɗo arani ɗo gonga ko monɗo kono on harimi haalde mi yiyani hay goto non yo neɗɗo andu haqqe yo andu jangde yo andu jangde ceerno wi laysal amru bi kasatil hurufi wona hewde karfeje wona wawde julde ala innama tafuqu bil ikhlasi yo ɓerde nde laaɓ ɗarib sillahi wal khalasi tub wastaqim wattaqima qad nuhiya woppo ko harmi laɓɓin ɓerde ma Allah waɗata koye ɓerde sa honni toon iblis a honni ɗon seyɗaneji Allah nefat ɓerde de inna la nadkhulu fiha abadan ma damu fiha min naata to ma dama ko ɓe jeyata ɓe kutton fayni haraju fa inna yen fo ɗum mbiyata de ɗum noon fal qaybu so tawi suudu kay hoɓɓe gari fittete kay ha laaɓa ceer joni Nourlaye so ari tawi hasidagal nder tawi mawmawo nder natta les chambre occupé defal place sa o pepper place kay won ɗon par place donc ɓe jaltat awa par hasidagal ɗum woni ceerno Bocar wiyete balata halli ma atta halli takun mo jalli ilal muqami woppo jikkuji jasde woppo hasidagal woppo mawnikinade tawa gasata wutte ɓorneteɗo tun wat waɗa badal wassa ɗum noon sa fini wiya astahfirullah yo wutte kay nguppi juula annabi sallallahu alaihi wasallam sa fini subaka dossier ma woni hen astahfirullah hoore kayit o pawa hen salatu ala nabi kikiɗi kay mbaɗa temedere astahfirullah pawa hen salatu ala nabi ko woni hakkude ko Allah ne hersi ɗum ƴewɗu ɗum ceerno Bocar wi ko jena hayli tayrani salatu ala nabi woni bibje duwaw omon hoore to omon les gas caggal ko heddi ko Allah ƴewata ɗum non kebinen astahfirullah kebinen julde e annabi sallallahu alaihi wasallam ñonɗe ngo dañƴen ko fa kul ma sita fa innaka mu'amili bihi ñaam kala ko jiɗɗa ɗum mbatta sa ñaami ko harmi tan ofata Allah sa ñaami ko dagui tan rewata Allah joni noon ƴeewo ñamete ko soduji ɗen mbaɗa tan ceerno ko ɗani ceerno heewiɗani ñamɗo guertode mimi radɗo giriji ala wuli raddu giriji ala wuli a waɗata ha heew kadi ñama sayid mbaɗa ñama a ceerno Bocar wi laajum kasirul mali haram jawɗi kewni karmuɗi hoto haawe fa in anfaqa fala yusabu so mahi hen jama o yoɓetaki so nawi yimɓe makka o yoɓetaki so sakkima o yoɓetaki so joguima ko leptete ɗum koy ala wuli noon yallah wallu en yallah yaafo en muñodiren e koye men Fouta nan egga aha gono wi Fouta ne metti metti kay ko Dakar saɗa huwama joɓa Fouta ne metti kay ko Dakar ha ko toon metti ɗo sa weela aɗa wawi ñamde ha kara goɗa ɗo balɗe sappo hay goto hemdani ɗum noon gonen Foutankoɓe ndesen Foutankoɓe jibinen Foutankoɓe ko ɗe Fouta joom alate artu ceerno altere artude kees komi mbaɗata ko mayo artu min tenka galle ma artu min kutoro haqqille ma artu min kutoro fayida ma soɓe addi ñaaki ko mboɗo yeeya te aɗa jogui kadi sooda soɓe addi leɗɗe mi daña ɗum jeeyimi omo garte ceerno goppe e Dakaru no yallah wallu en yallah wallu en neɗɗo yo wonde yimɓe yo fin saɗa liggo hunde ƴeew ko nafata ceerno Modou Bocar rahmatullahi alayhi o wiya baba e ceerno hol ɓurɗo haqqe baba e ceerno hol ɓurɗo haqqe o wi al maqulu wal manqulu ko haqqillaji jaggi bindi ko winda
baba ardi ceerno baba di cerndi ima jibina hen tafa gonga ceerno o tafaw ma men kel de gay dañande bayul tafi selli yo wala ceerno ta ko ma jibinande ceerno tafi o wi kono kilahuma ogum la yambehi holko ceerno seerede baba ceerno ko jogi ko jeeya ko annabi sallallahu alaihi wasallam lomti sa bonni hunde wawa yaafade ma baba don wawi yaafade ɗum ɓuuri wonde dansere kanko ko desnaɗo kake annabi sallallahu alaihi wasallam sa bonni wawa yaafade ma koma annabi arta yaafama ɗum noon sirani a jogui forot kon duwañe nata jahatan wakkilo e Allah bakoroɓe sakuji ɓe he jaltata non yalla wallu en Allah aɗu kalis kawral aɗu kawral oɗo ɓirtudere toon Abou Diali wondino koye annabi hay hunde nafani ɗum wona naddoroɗo momo leydi ndi nafara ko gognindi tode ay ɗo momo leydi teni ceeɗo wuurde arata galle ɗum joni ko mbatta ɗo aɗa funti min te ceeɗo wuurde arata galle ɗum yoni ceeɗo maayi ko mbatta ka bandi tan gondene guurɗo to naftorɗen ɗum ɓe mbi aduna o sa yiɗi wadde aduna ko neɗɗo waɗi hoore ne heewi fayida kono lomtata koyɗe ne keewi fayida kono lomtata ko juuɗe lomtata ko noppi donc neɗɗo fof gonɗo aduna ni jogui ko nafata e aduna hay sagene ne jogui ko nafata an kay woni hoore kono min woni koyɗe ceerno sa wi a sohlade min sohlade ƴewan jarata eyyi noon yalla wallu en sukaɓe liggoɗe basɗo jasat basɗo naskete mbaɗo hay goto yiɗa ɗum so mbawi ni woytay hay sa yiɗi woyde a wawata ko ɓeeta mettani ay onon bonnata leydi ndi joni mboɗo haala ko kam kalis so ɓoyi tan gontan ko nalanke onon bonnata leydi ndi kay ɗum ɗo so waɗi aɗa wowi ɗum wonta woppude kalis wonta haaldu soɓa Allah kalis tan a jarama no yalla wallu en janggen ganden farillaji julde ganden sunnaji julde ganden no julde jokkorto aɗen golɗon ceerno Alassane